bandirabe fulbe bandirabe aduno ko dilli fof won ko dillini dum ko dillini dum buri dum dole no leta ke asman ko buri ciurki say ciurki jengo sakki les bandirabe holko kewi kewi ko jam cierno nouruba ganda jodda gandal gandaade e der leedi senegal kono cierno nouruba jidda ka andudi e der aduno ma mo holko dañata wala holko dañatma yaawi hen ko cierno nouruba jidda ko kayitaaji njaha ciagal leedi wala ngarta dum kadi ko cierno nouruba yaawi hen an ma ganduda yeyi ha jom suduma nana yawama ina wima woné gédé yaawi hen ko cierno nouruba ko mum ko wona kecci aduna fof nana hala hala mum cierno nouruba ka jiddo debbo wala an ka jiddo gorko yaawi hen ko cierno nouruba jidda ko nanede aduna on yaawi hen ko cierno nouruba jidda ko udditade yaawi hen ko cierno nouruba sa yidi dum hebde holna batta batta ko 77 403 33 33 ko do cité djili mbay ko don o tawate cierno nouruba ko mum ko kecci ngala hen bandirabe fulbe bandirabe aduna ko cierno nouruba ko ko yiya ko hen ka yimbe hewbe bi ganduda ko nototobe mum koy balde tati o rokatma woni e soklaaj dum non ko cierno nouruba ko minen kala min jabi dum onon bandirabe kala periode amen ton yo wi amen hayoy bandam e min tonto cierno nouruba sabu do kam mi hewani wadde do recevoir net e der galle
Je vais te donner un peu de temps.